إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بندراد من calmini on moni fof inde mum e yettode mum eɗen goowi jooɗodaade ɗo lewru korka e oɗo ñalawma Allah kadi hawridini en meeɗen heen hikka en jottodiima yo Allah rokku en kadi jottodaade ɗo ko heewi eɗen jeewta mone men fof ne siftina goɗɗo o ko feewti e diine mum sabu no ceernaaɓe ɓe mbiiri ni sukaaɓe men ɓe natti wonde sukaaɓe sabu suka a noddat ɗum aɗa holla ɗum no juulirte aɗa waɗa pratique e yeeso muɗum aɗa waɗa ne yiya aɗa wiya ɗum ko ni kono so tawi suka yehi haa watti noddudema aan ko feewti e ɗum hankadi natti wonde suka hankadi jeytama e mawɓe ɓe ngannduɗaa kala ko feewte e diine he responsabilité mo jogiɗa heen o kamɓene ɓe tini e koye maɓɓe aɓe jogii heen ko foti noon walla ko daɗi ɗum haa ko ɗum saabi hitaande fof aɓe mbaɗa oɗo programme ɓe nodda denndaangal banndiraaɓe juulɓe ngara tawtore ñalawma o so nafoorene heen kamɓe fof ɓe ndenda ɓe pecca ɗum mbeɗa sikki ko huunde moƴƴere nde ngannduɗaa enen wiyooɓe ko en mawɓe ɓe hankadi en kettii caggal maɓɓe en gardiniiɓe e denndaangal fiyakuuji meeɗen ɓe ɓooya daraade nde ɗo darnde ɓe ɓooya waɗde ɗum ɓooyen enen ne naftoraade ɗum sabu ko famɗi ko fof so sukaaɓe ndentii mbii ina njiɗi yaa waɗan ɗumen conférence ko famɗi ko fof aan e hoore ma rutto e defte ɗe janngunoɗaa ɗe ngannduɗaa a yejjitiino no yaaranno duttoɗaa kippitaa deftere ma yii heen ko ina addanma siftorde ko janngunoɗaa so tawii a yejjitiino kadi ciftora ɗum kadi eɗen jettaɓe heen kadi ko kamɓe kadi duñi meeɗen e ɗum sabu sinno ɓe ñaagonooki oɗo ñalawma ne waawi tawa fodde une semaine walla 10 jours tawata ko aɗa jokke e haajuuji goɗɗi kono gila ɓe ñaagii meeɗen ɗum eɗen juurnitoo ko janngunoɗen waawde yeewtande ɓe tawa yeewtere nde ne rewi laawol ɗum kadi ko ɓural eɗen jetta ɓe heen sabu ceerno Mamadou Bocara rahmatullahi alayhi o meeɗi wiide heewi ɗo ceerno jooɗiine janngina almuudo o ina wiya naam ceerno o ina wiya wonaa a faami ko jiɗmi haalde ko tawa ceerno o e hoore mum woni ko e yiɗde faamde ndeke ɗo ceerno jooɗiine janngina almuudo ɗo almuudo ne wiya naam ceerno ne wiyama wonaa a faami ko jiɗmi haalde ko ceerno o woni ko yiilaade faamde kañum e hoore muɗum ɗum ɗon noon Allah jaaraama on jaaraama duwaw o sakkitaama sukaaɓe men ɓe ñaagiima meeɗen tem mo ngannduɗaa ko nguurdam nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam awwa nguurdam nelaaɗo noon ina yaaji sa wi nguurdam nelaaɗo tan ɗo jiɗɗa fof codoɗa njaha koye nguurdam nelaaɗo jeeya sa welaama codoɗa e jikkuuji makko jooɗɗi ngarɗuɗi mbaɗɗi fayida sa welaama ƴefta madinatul munawwara fergo makko nde o feri haade o rutte joomi ko sa welaama ƴefta nguurdam makko makka sa welaama ƴetta ko adii ɗum walla ko wattindii ɗum fof aɗana heen ɗum ɗon noon eɗen puɗɗo toɓɓere nde sabu so tawii en mbi nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko kanko wiyetee muhammad inde makko nde arii e qur'ana laabi jonɗi men ngaroy heen kono en mbaawa haalde
gurdam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tawa en kaalani asko makko holi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko adinde eɗen naata e makko sabu ɓaadi ko conférencier moɗon tan mbawɗon haalde gurdam mum ɓamoyɗon e ceerno bachiru saka nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam holmo jibini nelaɗo bamma ko wiyete ko abdoullahi on jibini ɗum ko abdoulmuttalib abdoulmuttalib ko sowore o wiyete ko cheybatu o wiyete o sowra abdoulmuttalib men garoy hen on jibini ɗum ko biyeteɗo hashim jibini ɗum ko biyeteɗo abdou manaf on jibini ɗum ko biyeteɗo qusay jibini ɗum ko biyeteɗo kilab on jibini ɗum ko biyeteɗo murratu jibinimo ko biyeteɗo kaab on bamum ko lu'ay wiyete lu'ay jibini ɗum ko ghalib jibini ɗum ko fihr jibini ɗum ko malik jibini ɗum ko annudar jibini on ko biyeteɗo kananata jibini on ko biyeteɗo huzaymata on jibini ɗum ko biyeteɗo mudrikata on jibini ɗum ko biyeteɗo ilyas o jibini ɗum ko biyeteɗo mudar on jibini ɗum ko biyeteɗo nazzar on jibini ɗum ko biyeteɗo muad jibini muad ko biyeteɗo adnan nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko kañum haalani meɗen ngal ɗo kala sal ko kanko jooɗi o wi min jibinimi ko abdoullahi on jibini ɗum ko kaari on ko kaari ha yetti e adnan o haaɗi ɗon o wi kala mo ina askinamo so ari ha e adnan yo haat ɗon kono ombo andi kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ummade adnan ha yetti annabi ibrahima ombo andi ummade annabi ibrahima ha yetti bamen adama kanko nelaɗo sallllahu alih w sallam ombo andi kono o okkimen yamirore yo en kaat e adnan hono nogas e ɗiɗo keeci ha yetto adnan seydul haji malik si wi man yujawisuhu fa takzibuhu qad ja min alalami noon nelaɗo rokkimen yamirore sen gari ha e adnan yen kaat ɗon ɗum noon wadde en kaaɗi ɗon ɓenninde asko makko ha yetto annabi ibrahima ko hunde añande ɓenninde ibrahima ha yetto adama ko hunde harmude nelaɗo wi ko yen kaat ɗo kaaɗen ɗon ɓeɗo fof hen goto fof noon ko tarih hen goto fof gurdam muɗum ko histoire ko teddugal ngal allah rokkiɓe kono enen ɗum heƴata ɗo ɓaadi ɗum heƴata ɗo temin mala budda woode heen ɓe gadduɗen tarih mumen eɗen ɓama yewtere meɗen e taani ko joyoɓiijo biyeteeɗo Qusay ɗum waɗi Muhammadul Busiri wi habbaza abdu su'dadin wa fakharin anta fihi lyatimatu lasma'u habbaza taariŋngal ɗo kala sal e teddude taariŋngal ɗo kala sal e laabde taariŋngal ɗo kala sal ngal ngannduɗaa alaa heen fof meeɗɗo rewde ko wonaa e laawol poccugol o wii habbaza taari abdu su'dadin cakka koongu cakka laamu cakka teddungal wa fakharin e cakka waso bi maana taaniraaɓe nelaaɗo ɓe heen gooto fof o waɗi ɗum ko cakka woni ñaayre heen gooto fof ko ñaayre o wii ɗeeɗoo ñaaƴe noon walla mbiyen heen gooto fof ñaaƴe kurus no mbayata ni heen gooto fof ko ñaayre o wii anta fihi l yatimatu aan nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko aan noon woni heen yatimatu woni teelɗuɗo heen wiyete yatima cakka ina heewi wadde cakka ɗo hawrata ɗo ene waɗa wuddu cakka ɗum woni ñaayre mawde ɓurde laaɓtude nde o wi nelaaɗo ko kañum woni nden wiyete yatima firti ko alaa nanndo ndon noon ko hono ni taaniraaɓe makko ɓe eɗen ɓama e biyeteeɗo Qusay
nde wonno ko ɓe laamɓe ɓe gonno annabi ibrahima nde yehi lomtini ɓiyum ismaila no qissa o yaarinina yaaji oɗon nganndi nde annabi ibrahima rutti ɗacci ismaila nde jibina yummum ne sohli ndiyam ala ndiyam ɓinngel ngel ɗomɗi ala ko huutori omo yaɗi sohli ndiyam o dogi o ŋabboye hayra safa mbete omo sooyno yahooɓe o abbo ɗumen o ñaago ɗumen ndiyam o sooyni o yiyaani hay gooto o telli o ŋabboyi hayre wonde ne wiye marwa hakkunde majje ko 500 métres feccere 500 métres o ŋabboya toon o heɓoye ceptam jooni ɗe kelaama jooni ko maande tan woni ɗon ɗe kelaama o hooyno o ronka yiide hay huunde o rutto e safa o rutto e marwa haa woni laabi jeeɗiɗi ko dogata omo yaha safa e marwa ko omo nana cukalel ngal ina woya howo timmini laabi jeeɗiɗi o natti nande cukalel ngel ina woya o fiɓi wonde ngel maayi ni woni o telli e hayre marwa he o dogi o fayi to suudu kaaba ɗo o tawi ɗo cukalel ngel wullatno ne fettoɗo ɓundu ina fucciti ɗon ndiyam ne fucciti ɗon ndiyam ɗam wiyete ko zamzam Allah ne rokkimo woyndu ɓucciti ɗon woyndu wiyete ko zamzam suudu ndu kam ina wonno ɗon ko adi ibrahima suudu ndu ne wonno ɗon hay ko adi adama ni woni ndiyam ɗam ɓucciti ɗon o waɗi heen haaju makko o humti heen haaju makko leñol gootol ina wiye jurhum leñol ngol ari sooyni liwe e colli e ndiwri ne woni dow ɓe ngari ɓe mbi ɗiɗo colli e ndiɗo ndiwri jiimata so wonaa ɗo nokku ɗo ndiyam woni ɗum koye gande maɓɓe jeya ɓe neli cukalel yo yah cukalel ngal ari tawi ɗon ndiyam ne wayno leydi ne wayno tan no maayo ni ne sari bang yo bang cukalel ngel arti e mawɗo leñol jurhum ngol o wi ndiyam nan toon ne way tan no leydi mawɗo o wi mo wonɓe tawɗa ɗon o wi ala so wonaa tan mi tawi ɗon debbo gooto ne wonde ɓinngel muɗum mi haalanimo noon ko en dental eɗen cohli ndiyam o wi so tawi oɗon jaɓa heddaade wonde kon hoɓɓe oɗon jaɓa wadde reconnaître wonde ɗam ɗo ndiyam ko ɓingelam jeyi bisimilla moɗon ngari waaji o yehi haalani mawɗo o wi en jaɓi ɗum ni woni ɓe ƴefti pucci maɓɓe walla gelooɗi maɓɓe ɓe jehi ɓe tawi ɗam ɗo ndiyam no wayi wadde fayide ni ɓe pelliti ñaagaade mo hoddude e makko ɗon ni woni ɓe koɗi ɗon ngol ɗon leñol hoɗi ɗon hoddi e haajara e ismaila nden ismaila yehi haa mawni o resi koye leñol biyetengol jurhum ngol ko kamɓe jogii suudu kaaba e kala ko yowite e muɗum aɓe dontodira ɗum aɓe dontodira fodde duuɓi haa yetti e biyeteeɗo qusay o mo jogorɗen fuɗɗaade yewtere meɗen ɗum woni wa zallat tatawarasuhu aɓe dontodira kala ko yowite e geɗe suudu kaaba e kala ko yowite e geɗe makka aɓe dontodira ɗum haa yetti e biyeteeɗo qusay o mo mbino ɗon ko ɓii kilab ko taaniraaɗo joyoɓiijo wonande annabi sallllahu alayhi wa sallam yummum qusay noon wiyete ko fatimata bintu saad o resano ko makka resnomo ko biyeteɗo kilab ɓe dañƴi ɓinguel gotel ko ɗum woni qusay ni woni kanko fatimata o seeri e kilab gorko goɗɗo biyeteɗo rabia restimo kanko fatimata o ittimo makka nawimo sham makko ɓe heen gooto wiimo aan ni boom poɗɗa ko hoodde to jeyanoɗa aan ko min adduɓe ma tan min takkuma e koye amen kono a jaakay amen omo wonduno e fitina yidde habde e miñiraaɗo o kono konngol ngol addunimo dartaade o hettindi tigirigo o wiimo holko mbiɗa o wi mbimi ko ya hotto jeyanoɗa minan ko minan tan gadduno maaga amin takkuma e koye amen amin mbaɗma koye amen kono so wonti ko ni hotto jeyanoɗa kanko o fimno ko kamɓe jiiɗi yumma e baaba o yehi to yummakko o wi holko paandiɗa e ngol ɗo konngol ngol kalɗa holko paanditoɗa heen
mi faamani holko jiɗɗa wiide waaji o wiimo yah naamdo yo gadduɗoma ɗo honnuma e amen o ya naamdo firti ko ya naamdo yumma ɗum woni la tasalni wa innama isal man jaat bika fi ardina woto naamdu min ya naamdo yo gadduɗoma e leydi amen o ni woni o rutti e yummakko o wi min de mi waddi e kaari kono o liɓi ngol ɗo konngol e yeeso am mbeɗa yiɗi naamdade mi anda holko woni haqiqa yumma o wi ya bunayya koɓe kaali ko goonga ko haali ko goonga kono noon wallahi innaka la akramu minhum aban koɓe kaali ko goonga kono jiɗmi ko ya faam bamma ɓuri bam maɓɓe tedduɗe laabi temedere bamma ɓuri bam maɓɓe rimɗude laabi temedere o limti geɗe ne mbayno leydi o wi ɗum ɗo fof ko bamma daɗi ɓe heen ni woni noon o wi joni noon holko mbaɗanmi ɗo wadde o wimo jinmi wiidema tan ko hankadi a mawni a hellifama saɗa yiɗi jooɗade gonda e amen jooɗoɗa gonda e amen ɗo so tawi jiɗɗa ko hodde e koreji ma ɗaccu ha hijjore yonta so sete hajjiyankoɓe ne jaaha jaada e mumen hankadi a mawni hankadi sumgo ko e junngo maɗo woni o wi ala min kay kami kotowo to koreji am ni woni hijjore yonti bamma ko joktiɗo yummakko o ko laamɗo wonno kañumne haɓɓi seteji ne jaaha o yaade mumen howa ari makka o yiiti koreji makko o inniti ɓe mbi o ko ɓi kaari ni woni kisa koreji makko wonɓe makka ɓe jaɓɓimo mbattimo e leñol he sabu ko heen o jeeno o arti jogii weltare mawde e gartangal makko e koreji makko ɗum woni kanko Qusay o ko ni nden o arti noon o ñiiɓi makka omo yaada e makkiyankoɓe omo yaada e maɓɓe howo ɓeydi dañde duuɓi seeɗa ɓe jii e makko hakkilantagal timmugal ɓe jii e makko feere moƴƴere ɓe jii e makko ngalu ɓe jii e makko yaajeede ɓe ƴefti geɗe makka ɗe ɓe ngone fewjide yidde wattude e juuɗe makko e kono noon kadi ɓe cuusa kanko Usay nde o arti makka nde o tawi suudu kaaba geɗe muɗum fof e alhaaliji muɗum fof ngoni koye junngo gorko biyeteeɗo Huzaata te Huzaata jiyaaka e leñol maɓɓe sabu omo anndi suudu kaaba gilay taani ko Ismaila ko kamɓe njeyi geɗe ɗe kamɓe ndenata geɗe ɗe kamɓe ngoni fof koɓe Qurayciyankoɓe o tawi laamu suudu kaaba o tawi laamu makka ina woni e juuɗe gorko biyeteeɗo Huzaata sabu Allah e makko mawnude haqqille e jogaade peeje moƴƴe o anndi ɗum ɗo wonaa doole heɓtata ɗum o yehi o esondiroyi e Huzaata ina jogii debbo ina jogii ɓiɗɗo ina wiyee Hubba o yehi o ƴamayi ɗum e juuɗe Huzaata yiimo ko gorko moƴƴo ko gorko timmuɗo ko gorko jogiiɗo itti ɓiyum rokkimo ni woni o continue e commerce mbo waɗatno e yaadu ndo yahatno jawdi ndi ne ɓeydoo heewde makkanaaɓe ne ɓeydoo jogaade makko hurum ina ɓeydoo nanngudemo Qurayciyankoɓe cuuɗi Qurayci fof so njaltii fonnooɓe yaade batoyde Huzaata fof so njaltii njahata ko galle makko ko ɗon ndentata ko ɗon jeewtata ko ɗon ñaamata ko ɗon mbaɗata fof Huzaata noon yii anndi ɗum ɗo to jogori faade to feewaani ko joginoo ko jogori ko ɓoccitaade ɗum te o mawni jogori ɓoccitaade ɗum faatay leñol Qurayciyankoɓe ni woni kanko Huzaata o ƴetti coktirɗe suudu kaaba Qurayciyanke debbo o wi min kami debbo mi hattanaani ɗeeɗoo geɗe debbo o ifti coktirɗe ɗe totti ɗum biyeteeɗo Ubay Ribshan al-Khuzaa'i on noon ko gorko tan keewɗo mandilde no feewi seerata e sangara kañum totta coktirɗe suudu kaaba yo jogo
so mawɗo oya maayi ko kanko jogori lomtoyaade ɗum kono noon nde wonno ko mandiloowo ko sangara tan woni guu makko waɗi sahaa gooto o yiɗi yarde o alaa ko yardi o yehi ƴetti coktirɗe ɗe o nawi ɗum to Qusay o wi armi yeyam armi tottuma ɗeɗo coktirɗe totta kam nanngam on ƴefti coktirɗe ɗe tottimo ko wi ko o yehi o dañoyi heen weeru gooto sangara o yari o mandili coktirɗe gummima e juuɗe makko nana e juuɗe Qusay nden o ummiima o ɗiftii ɓe jiɗi artiroyde coktirɗe ɗe waɗi haala makka naaɓe fof ndari mballi Qusay mbini boom jooni ni boom laamu ngu min jiɗi ko wonte junngo Qusay ni woni laamu ngu arte e juuɗe Qusay ko kañum jeyno ɓoccitima ɗum laamu walla lefol ina ɓoccito leñol yaha haa waɗa sahaa kadi arta e mumen kanko ne koko ɓoccirnooma arti e makko nden arti e makko waɗi haala makka naaɓe mbaɗi révolte mbi wonde minen ko Qusay ni boom min jiɗi yo jogo ɗeɗo geɗe ko kanko min jiɗi yo laamu min hankadi ni woni ɓe ɓirrimo kanko woni laamɗo o laami e dow maɓɓe kanko Qusay o Qusay noon no paamir toon jibinaako 400 miladiya hitaande jibineede annabi Isa ne yara duuɓi 400 ko nden Qusay mo kalten ɗo haala muɗum o ko nden jibina nden laamu ngu arte juuɗe makko kanko Qusay o yiɗi fewtitinde Makka nde o heɓi laamu Makka nde hay maadi ngootiri alaa e nder makkatal mukarrama so wonaa suudu Kaaba sabu joginooɓe laamu ngu adan mbino ko hay gooto woto mah e nder Makka maadi ko ngootiri ɗum woni suudu Kaaba kamɓe so yehii haa jamma ari ɓe keewno ko yaltude ɓe njaha haa to wiyetee alhilli ɗo daktii bi maana Makka sa woni heen ina harme ma waanje ina harme ma geɗe keewɗe a yahat haa ɗo ɗum dagiya watto puɗɗa wadde ɗum ɓe njehi so futuro yoniino ɓe njahat haa toon ko toon ɓe mbaalata so weeti kadi ɓe ngarta ngurdam musɗam ɓe ngurno nde Qusay heɓi laamu ngu firti ɗum wi mon fof ɗo galle mum woni yo waal ɗon o rokki yamiroore jogiiɗo hattan waawde maade fof yo maha allahumma tan mbaɗee distance galleeji mooɗon ɗi e suudu Kaaba ɗum ko goo ɗimmel ngel galleeji ɗiɗi fof ngoppee ɗon mbedda sen gummima e galleeji men tawa eɗen mbaawi rewde e mbeddaaji ɗi njehen mbangoye ɗon suudu Kaaba hijjoore no woodi gila l'islam araani suudu ndu ko ndu wangitoo ndu tan gila l'islam araani ni woni o rokki yamiroore kanko adii maade ɗum woni kanko adii maade galle ko on galle wiyetee Daarun Nadwati o toɗɗi mawɓe Quraysiyankooɓe ɓe ngandanɗaa hoore maaɗa ɓe toujours ina ndentoya to Daarun Nadwati galle to ina njeewta toon fiyakuuji jowitiiɗi e ndeer wura hee o fuɗɗii addude laamu kesu kanko ne hay debbo gooto resataake so wonaa jonde nde waɗoytee ko toon gorko desoowo fof kadi ko toon ɗum fof o farli ɗum e ndeer Makka naaɓe o farli ɗum e wura hee ni woni kamɓe fof hankadi ɓe mahii ɓe mbaɗiino wiiri ni galleeji ɗiɗi fof ɓe ɗacca ɗon laawol ngol ina yaha haa yettoyo e ndeer Kaaba jooni noon kanko Qusay o jogii ko ɓiɓɓe ɗiɗo omo jogii ɓiɗɗo ina wiyee Abduddar omo jogii ɓiɗɗo goɗɗo ina wiyee Abdumanaf Abduddar noon ko kañum woni mawɗo kono Makka naaɓe ɓuri woowde ɓuri suusde ɓuri anndude ko biyeteeɗo Abdumanaf o nde Qusay mawni haa ronkiti ƴefti laamu ngu geɗe ɗe fof fawi ɗum e junngo afa makko biyeteeɗo Abduddar ni woni o ƴetti hijaba ɗum koye geɗe Makka koye leppi maɓɓe jeya o totti Abduddar wa sallama ileyhi miftahal bayti o ƴefti coktirɗe suudu Kaaba kadi o tottimo ko lefol biyeteengol a siqayata o itti kadi o tottimo mon kaaloyi holko woni siqayata e lefol biyeteengol liwa e biyeteengol arrifada leppi joyi ɓe joginoo ɗiɗo leppi fof o ƴefti o fawi ɗum e junngo ɓiyi ko mawɗo biyeteeɗo Abduddar o wiyetee rifada siqayata ko jogihiiɓe kala ko ina wiyee diƴƴe Makka en mbiyata hydraulique hono Oumar Siley en ni
geɗe hydraulique fof ko kanko jogii arrifa wiyete rifada ko geɗal ngal ngannduɗaa Quraysiyankoɓe ina jaltina moni fof ina yaltina e jawdi muɗum hitaani fof so dariima Quraysiyankoɓe kala ɗo Qurayshi woni aɗa jogii ko piyata so piyeɗe fof ndenti fawetee koye junngo laamiiɗo o hono Abduddar walla Qusay yehi walla naywi lomtinii ɓiyum kala Quraysiyanke so hitaani nde maayi won ko piyata ko ɗum woni ko renndintee so hijjoore ari ɓe cooda ñaɓɓe ɓe cooda gaweeje ɓe cooda ko ñaametee pop so hajjiyankooɓe ngari kala mo alaa njooɓa kala mo alaa ɗo jippi kala mo alaa ko ñaami kamɓe njogotoo ñaamduma e yarduma haa nde poɗɗaa fof kamɓe Quraysiyankooɓe ɗum woni wa kanat rifada qistan takhrujuhu qurayshun kulla amin kala hitaane min amwaliha e jawɗeele mumen so ɓe gittii ɗum ɓe tottata ɗum ko mawɗo o waɗa heen ko ñaametee waɗa heen ko yaretee defa heen ñaɓɓe haa hijjoore gasa haa hajjiyankooɓe koota ɗum ɗo adii farlude ɗum e leñol Qurayshi ngol ko biyeteeɗo Usay o ko kanko adii farlude ɗum ɗo e maɓɓe taaniraaɓe nelaaɗo heen gooto fof so lomtiima won ko waɗi Usay no ko ɗum ɗo waɗnoo waɗi feere haa lefol ngol artii e juuɗe joomum en hono taaniraaɓe annabi Ibrahima ɗum ko hare mawnde e hakkilantaagal yaademo o resoya o esondira e jokkiiɗo lefol ngol o fuuntondira e muɗum haa arta e juuɗe makko ko hakkilantaagal waɗata ɗum tawa hare waɗaali ƴiƴam rufaani ɗeeɗo geɗe joyi o mahi Daaru Nadwati o farli ɗeeɗo geɗe joyi e Quraysiyankooɓe kamɓe fof ɓe kawri heen ɓe luurdaani heen Daaru Nadwati ko galle batirde galle tan mo eɗen ndenta eɗen mbata ɗum woni Daaru Nadwati haa hannde galle o nan toon hannde o waɗaa ko maktab mawɗo kala defte maraji islamiya ko ɗon ngoni samba ene nganndi ɗum adii farlude ɗum adii addude ngoɗo miijo ko Usay oɗo mo kaaleten tanum annabi joyo ɓiijo o discours mbo wannoo ko ya ma'shara Quraysh ehe mon Quraysiyankoɓe discours o innakum jiranullah Allah tagi men waɗi men ko enen koddini suudu ndu ko en hoddiɓe suudu Kaaba ɗum Allah waɗi men ɗum alaa ko mbawɗen heen wa ahlu harami ke en yimɓe haram woni Makka walla Madina walla Baytul Miqdas a faami de walla hay sino ko oɗo juma sa wiyama hurum juma o tan ko juma o e kala ko taari ɗum sa wiyama haram Makka ne ko hono noon o wi wa innal hajja dayfullah garɗo hajjude on ko koɗo Allah wa zuwaru baytihi arɓe juurade suudu ndu kadi ko hoɓɓe Allah wa hum ahaqqul adyafi bil karama kala koɗo baɗanteɗo teddungal ko garɗo ɗo ete hajjude ɓuri handude e teddungal kala koɗo baɗanteɗo koɗungu ko koɗo Allah ɓuri handude e koɗungu ɗum noon faja'alu lahum da'aman ndendine ndefa noon ɓe ñaɓɓe wa sharaban ndendi noon diƴƴe so ɓe ngari ɓe daña ko ɗo ɓe njari e ñalawmaaji hijjoore hatta yasduru ankum haɓe dutto haɓe koota Abduddar kañum joktii ɗeeɗo geɗe fof e yamiroore bammum nde o maayi nde kanko Abduddari kadi ko ɓiɓɓe makko kadi jogitii ɗum kadi Abdou Manaf en han kadi kañumen ne nana ndeeji Abdou Manaf en kañumen nana ndeeji lefol ngol ari e mawni ko biyetoo Abduddar nde ummii ɗoon tottanimo lefol totti ko ɓiɓɓe muɗum aɓe njooɗi aɓe kucciri heen kono noon Abdou Manaf yimɓe ɓe koye maɓɓe ɓuri jogaade hurum yimɓe ɓe ko Abdou Manaf ɓuri jogaade respect ɓuri jogaade hurum ko kanko kadi ɓe ɓuri waɗde reconnaître hakkilantaagal muɗum ni woni Hashim renndini miñiraaɓe muɗum ni woni Abdou Manaf renndini ɓesgu muɗum fof Abdou Manaf kañum jibini Hashim kanko jibini Abdou Shams ko kanko jibini Al Muttalib ko kanko jibini Nawfal ɓeɗo nayo o dañi
Abdou Manaf rendini ɓe wi hankadi de enen en mbaɗi en poti wadde feere ko ɓiɓɓe baabiraaɓe meɗen ɓe jogii ko keɓten ɗum e juuɗe maɓɓe sabu ɓe tini aɓe jogii heen geɗal goo ɗimmel ngel aɓe tini e koye maɓɓe so ɓe jogiima ɓurata rewde laawol ɓurata feewde eno ɗen jogorii ni ɓe jogii kiram yidde heptude ko ɓen jogii ko ni woni ɓe njehi ɓe kaalde ɓen cali pooɗondiral waɗi hakkunde maɓɓe makkanaaɓe pecci ɓe gonde Abdou Manaf ɓe gondi e Abdoudar mawni ko o fof probléme o ronki reglude ɓe jeehi haa ɓooyi ɓe mbi makkanaaɓe joƴƴini ɓe mbi jooni geɗe ɗe peccande sen pecci Abdou Manaf e ɓesgu mum jogoo ɗum ɗo onon keddoro ɗon ɗum ɗo e ni woni kisa kamɓe ɗiɗo fof ɓe jaɓi ɓe pecci geɗe ɗe no mbiraten ɓe pecci leppi ɗi nden ɓe pecciɗi Abdou Manaf en nawi waaleykum salam wa rahmatullah kamɓe ɓiɓɓe Abdou Manaf aɓe joginoo parfum gooto ɓe nawi parfum o ɓe juppi ɗum e lahal ngal ɓe nawi ɗum suudu Kaaba ɓe noddondiri kamɓe fof ɓe lombi juuɗe maɓɓe e nder parfum o haa juuɗe maɓɓe kamɓe fof leppi ɓe dokkodiri juuɗe wonde aɓe ngaadodira e nder koye maɓɓe kala dañƴo probléme woɗɓe ɓe no gonda e muɗum faami ɓe ceertata ɓiɓɓe Abdoudar ɓeene ina jogii ko ɗiɓi waade noon aɓe jogii wondore mawde nde ɓe gondodira e koye maɓɓe kamɓene ko kamɓe tan gondata haa abada ɓe ceertata ɗum waɗi ɗen gondoje ne ndeɓa ne ndeɓi haa yetti zaman nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ni woni makkanaaɓe ɓili hakkunde maɓɓe so wonaano ɓilagol makkanaaɓe hakkunde maɓɓe heewɓe ma maayi ƴiiƴam maaruf maɓe mbarondir makkanaaɓe ɓili hakkunde maɓɓe mbaɗi maslaha hakkunde maɓɓe haa geɗe ɗe ceerda nden geɗe ɗe ceerdaama Abdou Manaf e ɓesgu mum dokka kala ko fewte diƴƴe makka boyli muɗum e fof ndiyam zamzam e fof ɓe dokka kadi ar rifada ɗum ina holla tan ko kamɓe ɓuri jogaade njurum ko kamɓe ɓuri wonde haaraysireɓe ko kamɓe ɓuri yaajde sabu geɗe ɗiɗi ɗe ɓe dokka ɗe holɗum heen so hitaale hijjoore yonti kala garɗo hajjuɓe jogoo ñaamdu mum e yardu mum haa nde hooti fof ɗum naamdi ko jogogal naamdi ko yaajde e wecco naamdi ko kaaraysiragal ɗum ɓe keɓi ɗum nden ɓe keɓi ɗum ɓe garti ɓe mbi alaa ko keddora ɗen ɓe to keddori Daaru Nadwati keddori geɗe goɗɗe ɗe kamɓe ko ɗeɗo geɗe ɗiɗi tan elle ɓe ɓurnoo sohlude ɓe keɓi ɗum ɓe ngari ko kamɓe jogii ɗen geɗe ɗiɗi haa l'islam ari ndi o jibinaa ko hitaande 400 jibineede annabi Isa ne yaara 400 ko nden Qusay jibina en kaali no wondirnoo e miñiraaɓe makko Cham haa nantinimo ko o ummii toon o ari o yiti koreeji makko o tawi geɗe kaani ko en ina ngoni e juuɗe woɗɓe o fuuntondiri mumen haa ɗum arte junngo makko kanko Qusay no foti ɓiɓɓe o dañi Qusay ko kañum jibini Abdoudar ko kañum jibini Abdou Manaf ko kañum jibini Abdoul Uzza aɗo e Abbas e Hamza ɓe ngoni sappo noon ɓeɗo jeegoma tan o limti heen kono ɓe ngonoyi sappo finde muɗum o wino so dañi ɓiɓɓe sappo omo hirsa heen gooto ɗum son jehi sen duttima toon ɗum hollata men o dañi ɓiɓɓe sappo kono ko ɓeɗo jeegomo keɓɗen wawde limtude heen kanko Abdoul Muttalib o kanko jibini Haris kanko jibini Abou Talib kanko jibini Abou Lahab eɗen nganndi Abou Lahab tabbat yada abi lahab ko kanko jibini Abdoullahi bamum nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kanko jibini Abbas ko kanko jibini Hamza joni noon Hashim jibini Abdoul Muttalib Nawfal ina jogii mo jibini ko ɓeɗe sikki jibini Waraqata ibnu Nawfal mo nana toon o Abdou Shams ko kañum jibini Umayyata ko kañum jibini Harbu o ko kañum jibini Abou Sufyan ko kañum jibini Muawiya oya kaɓnoɗo e Seydina Ali joni en mbi Abdoul Muttalib kañum jibini ɓeɗo jeegom Abou Talib ko kañum jibini Jaafar jibini Ali jibini Aqil Ali jibini Al-Hasan e Al-Husayn
Abdul Uzza o yaɓi Usay kañum jibini Asad o jibini Huwaylid jibini Khadijatu bintu Huwaylid joom suudu nelaɗo o ndeke kamɓe fof koɓe famille goto sernoyi taɓe tan ko l'islam so aroyi kono kamɓe fof koɓe famille goto koɓe suudu wotuɗo koɓe taniraɗo goto kamɓe fof ɓe gummi koye Usay joni noon Hashim Abdou Manaf ko kañum joktino laamu ngu. Abdou Manaf urtima e joomum ɓii ko mawɗo biyeteɗo Hashim o ko kañum lomti. Hashim jibina ko 464 miladiya ko kanko heccuno e ɓiɓɓe Abdou Manaf ko kanko hecci hen ɓiɓɓe Abdou Manaf ko kanko woni hen mawɗo ko joom ngalu no feewi ɓaadi ko kanko laamti ko bamba ko jogino ko kanko jokti ɗum woni astiqayata wa rifada ñamde yartu jaada ɗen geɗe ɗiɗi o rokka o noddi yimɓe makko ɓe kankone fewde e ko Usay noddaniɓe o nodduno yimɓe muɗum fewde e mumen ko ɓe mana jinmi wiide ko discours mo Usay haalno o Abdou Manaf nde laamtiɗe haalde e yimɓe ɓe e même discours o changeani e haydara. Abdou Manaf ne yehi ko biyeteɗo Hashim o nde ari nde kañumne ko même discours ala ko change hen. Discours o woni ya ma'shara Quraysh ɗum woni ko zuwaru baytullahi wa hujjajuhu hum dayfullah wa ahaqqu dayfi bil karamati dayfullah. ɗum woni oɗo discours ko ni woni kankone so jawɗele ɗe fof ndenti so hitande nan maayi jawɗele ɗe fof so ndenti mon fof waɗi ko waɗanno fawete koye juuɗe makko ko kanko heetti e ñamminde hajjiyankoɓe so tawi ngari haandi kooti fof kanko Hashim o. Hashim noon kankone wonko taani ko en gaddi changement ji e nder Makka kono kankone nde o ari nde o addi changement ji kewɗi e nder Makka e ko yalti Makka fof ko kanko yaltini laamu ngu Makka sabu hitande hokkere meeɗi wadde ɗon ala fof galle mo daña garata tawa ina jogii ko ñaamete so wona e nder galle makko haa hitande nde maayi ko kanko jogii ñaamdu makkanaɓe e yardu mumen haa hokkere nde ɓenni ɗum addani makkanaɓe ɓeydade irrade mo e ɓeydade kadi ganduɗa ma ƴeftude gueɗe mumen fof fawi e juuɗe makko kala ko o waɗi ina ɓenna kanko Hashim. ɗum woni asabatuhum sanatun fa jaa lahum min altaami wa sarada lahum alsarida bima jaalahum yanzuruna min jadid ila alhayati bi wajhin basin. hankadi yimɓe fof ne mbela laamu makko ina beltanimo ko Hashim adi fuɗɗude voyage uji ɗiɗi gandaɗi e leñol Quraysh. ɗum woni so dabbude ari ɓe kaɓɓa hirkeji maɓɓe ɓe kaɓɓa geloɗi maɓɓe ɓe njaha Sham. ɗum woni so dabbude ari ɓe kaɓɓa hirkeji maɓɓe e dabaji maɓɓe ɓe njaha Yaman abdoyde marchandise. so ceeɗu so ɓe garti ɓe pofto ɓe jeeya on marchandise so marchandise o gasi hawre ceeɗu ari kadi ɓe kaɓɓa kadi geloɗi maɓɓe hirkeji maɓɓe ɓe njaha Sham. ko kanko adi fuɗɗude ɗum rihlata chita'i wa sayfi ko kanko adi fuɗɗude ɗum. Qur'ana ari haali ɗum. ɗiɗo voyage uji ɗiɗi ko voyage uji mawɗi e nder maɓɓe. ɓe njahanno Yaman ko toon ɓurno yaajeede ko toon ɓurno wadde marchandise ko toon ɓurno kala ko neɗɗo ina fota sohlude ko toon ɓuri heewde sabu ga ko kaaƴe tan woni ga ko annabi Ibrahima addi ɓesgu muɗum tan honni ɗum inni askantu min zurriyati bi wadin gayri zi zar'in. mi addi ɓesgam mi honni ɗum e caangol ngol ngannduɗaa alaa ko ñaamete alaa ko yarete woni hoon. ɗum ko ma neɗɗo heɓa ɗon e Allah waawa jogaade ngel pellital. inni askantu min zurriyati bi wadin gayri zi zar'in inda baytikal muharram. gaddirmi ɓe ɗo ko li yuqimu salata faj'al af'idatan min annasi tahwi ilayhi. mbeɗa yiɗi eltana kam denndaangal ɓerɗe bani adama en haa aduna gasa nde kuccitta e maɓɓe. ɗum woni duwawa jaabama en fof eɗen nganndi ɗum a faami ɗum monde entier
ko makka tan garata jiya ɓesnoje ngara tawa aɓe gone ceeɗu jiya aɓe ñaama ɓesnoje dabbude jiya aɓe gone ceeɗu aɓe ñaama ɓesnoje demminare jiya aɓe gone ceeɗu aɓe ñaama ɓesnoje ndungu ɗum ko makka tan woni fami sa remine ko toon tan nawata mbawa dañde ɗo jiɗirɗa ni kadi ka demowo aɗa yeeya aɗa waɗa importe ko toon tan nawata mbawa dañde ɗo jiɗirɗa ni kaɗa hoorema nawanaɓe ɗum ala ko mbawɗa hen fami ɗon noon ko adino ɗum arata noon ɓe jahanno aɓe jiiloyo haa ko ɗum waɗi ɓe parli e nder leñol he voyage uji ɗiɗi